mi weltima e no wadirani parce que wana mbumbay ko yewtere dande importance e bangé lawol bangé lawol bangé yimbe no nyawirte dum non ne dañi importance ne heewi yimbe wonobe kasoji di na jodo ton hakke duubi kewdi taw noddaka pour nyaawé dum don non addato dum ko manque de personnel addato dum aussi ko hon eden jogi disposition badini pen alternative na do fota soketake ligo fit etc dum yobirta din non fo eden ne foti nanede min gari ko beydude yewtere nde experience amen bir mbele kafe de sewa holko patay der yewtere en der yewtere nde ko padan mi hen ko iwata yewtere ko yimbe nangata yewtere ko wade applique parce que de jewte meedi dande do han wana gulet de jewte boyi dande do kono so dañi yen bat fere ko hala do ko nanga do ko wade applique.